Fama Kalidou. Holko Pulaar wi? Pulaar wi, tinnaade haa maaya, baakinaade haa maaya. Ko Pulaar wi? Pulaar wi, lekki so ɓuraani ma darnde hokkataama. Hajja Amadou, holko Pulaar wi? Pulaar wi, so goo boni limoore ayi. Aissata Abdoul, holko Pulaar wi? Pulaar wi, ko muñaade tuundi tan haa joni. Mariam Wade, holko Pulaar wi? Pulaar wi, dogde haa maaya ɓuri jooɗaade haa hoya. Milli Sy, holko Pulaar wi? Pulaar wi, so galle alaa tugul, alaa tugaaji, oon galle wonaa galle. Toni Lam, holko Pulaar wi? Pulaar wi, ɗum woni baali ko. Hami Sy, holko Pulaar wi? Pulaar wi, lootowo maayɓe ne yoɓee, resnetaake ñawɗo. Pulaar wi, ko watta e teppere juuɗe. Raki Bilal, o holko Pulaar wi? Pulaar wi, tuubo warde diwortaako, jooɗortaako, debbortaako. Hajja Tokos, holko Pulaar wi? Pulaar wi, holko wonata reedu ɓesum hunuko. Faati Baboy, holko Pulaar wi? Pulaar wi, so ɗum woni kadi jagol ɗum ɗo kaali. Ko wolkini ko wonaani bannanɗo ko jogaani. Fama Ndiaye, wonde ko wonde ɓuri ɗum, so wonkin neɗɗo, so wonkinima ko wonaani bannanɗo ko jogaani. Maro Ibrahima Niang, holko Pulaar wi? Falaade ñaw ɗaccude haa yetto mo annda. O wi Dieynaba Faly, Faly Sy, holko Pulaar wi? Pulaar wi so ñiiwa teedi arti maayi, ko ne defe dañaama, ko ne defe dañaama. So ɗum gasi,